Assalamu alaikum warahmatullah. Derɗiraɓe wondaɓe e mondial en fulfulde on kofnama e wondaɓe nder Jeyngol Foundation fu. Mi wari ha mi wannon vidéo ɗo ɗum derɗi ko moɗon Adamu Haruna JF mabo ID 34 ha nder mondial en. Ha nder mondial en mi wi ID 34 ha nder mondial en. Bon nandi miɗo parmi les 100 premières personnes je mari ID ha nder mondial en e hande en ɗon le 10 mars 2022 mi recevi deydey $200 ha nder mondial en. Total ko mi investi nder mondial en pat wala $100 ɗon, ça veut dire que mi wurtini capital am ha déjà mi heɓi riba am ha nder mondial en. Yake ko mi mbiyano ɗuɓɓe nder moɗon gaɗe deman ID moɗon ha nder mondial en. Himɓe fere ɗon négligé ya banta ɗum fewre banta ɗum hunde nde yahata ɓe néglige ha ɗum dayi. Je Jeyngol Foundation bo ɗuɓɓe ɗon néglige mais ɓe tan mi regretugo dalila may ɗo mi recevi deydey $200 am miɗo wanna on vidéo holla on jotta na ɓe wonnugo wakkati derɗiraɓe mi yahan ha mi waɗa retrait deydey ha nder compte am man ɗo banta on darata ɗo derɗiraɓe ɗum babal waɗugo retrait nda $200 je mi foti mi waɗa retrait haɗo ɗo mi waɗa adresse am haɗo ɗo mi waɗa deydey sai on jafo montant e haɗo ɗo mi waɗa code mi lança retrait wato mi lanci retrait ɗum tan mi hollugo mi retrait may ɗo effectuyake derɗiraɓe. Ok derɗiraɓe ɓawo mi lanci retrait man mi tan mi on dari ɓe holli am le retrait est effectué avec succès. Retrait je mi lanci may ɗo ɗum effectuyake ngam may ɗo nda date je mi waɗi retrait may ɗo le 10 mars 2022 à 19h50 heure ɗum heure GMT haɗɗo ɗo mais nandi amen jotta e leddi ha 20h bato on dari puɗɗum haɗo ɗo ɗum 20h mai ɗum be heure GMT on ɓe kolliri en haɗɗo ɗo nda adresse ha mi lanci retrait man ɗo donc d'ici pede tan le $200 tan mi jippago ha nder compte am Trust Wallet banda on dari haɗɗo ɗo miɗo mari $14 ha nder compte am USDT donc yettoro seɗɗa mi tan mi recevugo $200 mai ha nder $200 mai ɓe tan mi hosugo frais de $4 hatton mi tan mi recevugo ko watta $196 derɗiraɓe ngam may ɗo wala daɗaɗo sai dariɗo mondial en be Jeyngol Foundation ɗu fu kala on mo néglige warai waɗi deman JF mum ko ID muɗum fu yahugo yeso on tan mi regretugo ce n'est que le début jotta kam ko on dari en ɗo receva ɗo kam ɗum puɗɗam on ɗum aran mais kala on mo waɗa deman ID muɗum fu tan mi regretugo yahugo yeso. On gettama ɗum terri ko on Adamu. Ok derɗiraɓe wondaɓe e mondial en ma bo e Jeyngol Foundation ma bo e hala marketing ba on dari ha nder compte am USDT ɓawo nde mi reni quelque chose de 30 à 40 minutes mi tan mi on dari retrait am je mi lansunogo jippake mi ɗon no maron haɗo $14 ɗum warti 210 donc ça veut dire que $96 ɓesdi $196 ɓesdi mi yiɗi wigo ɓe tawi frais $4 $196 ɓesdi ha nder compte am ɗo derɗiraɓe e total bo komi investi suno ha nder fast money ɗum $25 mais mi recevi $200 ha nder fast money mondial en ɗo daga mondial en on ƴewti ɗum jifti derɗiraɓe nder réseau mondial en on en andi réseau je Jeyngol Foundation kam mi artino mi hosi ɗum ha mi repositioni e nonnon haɗɗo go bo mi hosi e déjà bo mi lori mi repositioni ha nder compte ɗo derɗiraɓe mi lori mi repositioni ha nder compte am deydey ha nder compte am tourist mi yiɗi wigo déjà mi repositioni ha nder compte am tourist fast money nonnon je Jeyngol Foundation be je mondial en fu donc mi tammi gagnoygo $200 je ɗiɗaɓum be je tataɓum be je nayaɓum ha illa machallah donc mi waɗi vidéo ɗo heɓa mi holla on preuve de paiement may ɗo ngam may ɗo wala daɗaɗo sai dariɗo oɗon dutoɓe dow ko larani sungullaji ɗi tampi pour vous derɗiraɓe wala dole hatton on gettama. Assalamu alaikum.